tiɗo bi di be rendabe gurdam bandirabe di yebo be ne ayaw tito ne tv chagal jitu den geno jidi wala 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 to roka jare hada jare kam ko wala mane jule le ba jore siam ko be timo dan ba be jor makka mo yibe jidi ci tagra sa bawo non pa ko den mo ji jitu re fiu de ne ba ko dur de ne fa be ti ni ay fa be do do en gatti e yodre men jol jole e der leedi haa chagal leedi ina hadirta niyam hande non ma en gar de conference de presse jamin teki chagal no be kucci du e jaydi yow ko hal de tigrigi mette mabbe e der leedi mauritani e halan de yimbe gari hol ko saabi o don album de do tan tan so tawi ngumi mo ton to mauritani ale sako e ngarta gaade de e der leedi mel senegal ma en ngartu e on mo ganno da hore mako kanyum woni pap amadou sar ko kanyum wonno delegue general modere chagal tigirgi no yalti e wi marsede o hali hala ka ngannan da hore mako kan hala tagi mo lengeje di o totona e itede e juude mako ne hadirta niyam alay sago ngaren e on mo ngannan da hore ma wiyete ko serigne mbacke serigne mbacke non eden ngandi ko senegalais mo ngannan da hore ma no jogi entreprise kono non jom sudu mako wiyete do mariam julde balde ina way non ko kanyum bu mi mo fodde milliards idi njadi e hendu taw non wonbe waddi complot ko secrétaire mako e wondude won mo ganan awore mako kanyum woni biyeedo amadou wo comme may en gartu hen ne hadirta niyam kono kadi so tawi en gumbi mo ton alay sago payen ton to université ise be dum non ko ton to saint louis ne hadirta niyam en e wayno gour jigen woni debati gorkati goto jaarowe dubi chapam de nay en hokko de ro rendez-vous e der facebook he etudiant goto e hadirta niyam e de 3h du matin dum ne kadi may en ngartu hen kono don en kabrata ha gaynen taw en ngartani e waly seck hakkunde mum e khalifa rapport e wundude civil problème ina wayno hande kambe chaabi ko ko kiti e chagal e bele e der dum birku won bibe no wona wadi bloko se porte mo plainte ko avocat mo me hanirta niya kessam kessa mawku e président de la république Macky Sall o ma yaltini concept kesso woni jokko ak Macky woni jokko dirde e Macky may ngarte dum fof e wade non eden gandi Fatima Tadjay fouta tampi chagal ne baru den nande mo o yalti ngol do jattugol ngol ganna ta hore ma mo wada hen attaque won ko ganna ta hore ma ko kanyum mo woni sonko chagal ne sonko yalti hali aji sar yalti hali ko haala no ko dum non won revelation ay di wadi en kanko e hore ma ko dum non wi dem wonde aji sar ene jogi photo ji video ji ganna ta hore ma kala ne yalti dum ene wayno nyane en darga taroto ne haali sunyam Biril Fofay on ko rapport mo ganduɗa hoore ma ko compositeur en même temps kadi ko centre jogiɗo studio mum ene waɗa bituji baɗɗi fayida ene wayno noon o porti plainte on mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni jaga mbour e bouba mbour caggal no ɓe guitti son makko ɓe nani ɗum e série gor biɗeɗo tayfil kono kadi ɓe mbaɗi son o e publicité ji mabɓe taw noon ɓe ɓamdani ɗum e makko e nder oɗo saaha noon kala baɗonnoɗo tiktok won hen dartini juuɗe mumen caggal ne ɓeeɗo rewɓe ɗiɗo on mo ganduɗa ma biɗeɗo koddu fall e ayda e ndiaye cuuɗi hen deppi leydi ɗum noon ene wayno ayda ndiaye ko hecci hanki suuɗi deppi leydi koddu ndiaye ko hande suuɗi deppi leydi ne hadirta niyam ɗum noon ma en gartu hen so Allah hulan ko jaaɓi kono kadi en mbawa haalde ha en gaynen ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ko jangoɓe duɗal jaaɓi ha tirki wonki toon ɗo ko pambay ene wayno galle mabɓe ɗo ɓe mbanno rosé o ene wayno tigirgui a joni lois moɓe ponno yobde o ko ɗum woni ko gasi ha laaɓi ceer ha ko ganduɗa hoore ma ɓe goni koye koyɗe yaltude e oɗon galle soɓe jatti ɓe galaɗoɓe payi ko rewɓe e worɓe ɗum noon ɓe mbaɗi erango e autorité ji matannaɓeɓe noɓe mbawata arde ɓe mballa ɓe e ndaroɗon fannu ɗum noon ma en gartu hen hadirta nena kono kadi en mbawa yaade taw en duttaki toon to saint louis université duɗal jaaɓi ha tirki gongal tongal ene wayno étudiant ji kanel naɓe fodde temedere e capanɗe joyo nan toon kañumenne ko
caɗele ɗenɓe ngandanɗa hoore ma woni caɗele wonɓe toon to bambel ɓe ko wonaɗe ɗon caɗele kettiɓe kamɓe noon ɓe mbi to ɓe woni to ɓe ngalaɗo ɓe koɗi ɓe ñamani ɓe jarani te to ɓe gonɗo eɓe tampi nde hannirta ni han kamɓene kadi eɓe gulɗi gam no ɓe mballete nde hannirta ni han joni joni eɗen garta tigui rigui gam yañude kabaruji. Ine wayno lengueje ɗi o jogino ko faate wonde délégué général modère ina wayno tigui rigui président de la république ittiɗude juuɗe makko sababude wonde ine wi marché de won no rewno amde haw o yalti diguiral gam widemo wonde o yaadani Allah caggal ne wi wonde woto debbo tottu gorko junggo woto debbo tigui rigui takko gorko ne hadirta jom ne hadirta ni henna kono noon so tawi jamma jengi jengi debbo ene wadda ko ɓuuri ɗum ɗon ha joni e gorko ɗum ka ɗon haala ene wayno ko haala mawka ne fewi ne fewi ne fewi ne fewi nde tawno kadi ko neɗɗo boni ko haalata ko foof ene wawi rentade gueno takko towɗo o nde tawno ko kañum windi windiri yimɓeɓe ne yiɗi windirde ɗumen ni rentini yimɓeɓe ko yiɗi rentinde ɗumen ko ɗum noon so tawi wonde neɗɗo o aɗa yiɗi malede tan a rentoto tigui rigui ko wi ko kono amma ɗum ala wonko kalata sa renaki ko diine l'islam foof toñƴa ɗum noon mo tooñi diine l'islam alay saago kuugal fowa e dow kono noon caggal ɗum ɗon o yehino toon to daha mo madina gunas ɗum noon ene wayno o jaggui toon wirdu tidiane kanko pape amadou sar sérigne mbakke ina wayno joom suudu makko mo resno ko kañum janfimo woni mariam julde diallo kono noon kanko noɓe jeehi toon to tribunal o porte ɗum plainte no yaltine ne journaliste suji ɗi woni ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen woni jaydiyankoɓe ɓe noɓe namdimo mbimo ɓe mbimo wonde ko fotine 8 mars moni kala ene ƴeewa tontude debbo mum e townude debbo mum an tigui rigui aɗa jogdo e debbo ma proche ɗon ɗo gandanɗa hoore ma ko kañum woni tribunal o wi wonde ɗum so tawi wiyama wonde rewɓe tedduɓe ɓe ɓen ko teddiɓe koyemumen ha teddi e yesso tedduɓe daña fartange wawde teddinede o wi kono debbo mo gandanɗa hoore ma ha ɗani e gorko mum kono debbo mo gandanɗa hoore ma rutto kadi ene wujja coppareje gorko mum ko fotino 2 milliards te kadi addana gorko mum on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni secrétaire yo wonde mum taw noon aussi yiɗata ko fawde planji ha telle sorte que ko wawa ñamde walla wawa ɗum rewine o wi on debbo fotani suurede o wi kanko mettimo hen tan ko gueɗel gotel dañjemo debbo dañjide mum sukaɓe e kadi ƴewande sukaɓe makko yummiraɗo mo gandanɗa hoore ma taw ko yummiraɗo bonɗo te yummiraɗo mo wona fidel yummiraɗo mo haɗani haɗani e goto o wi ko ɗum tan woni ko musimo hen o wi kono noon kam so tawi tan wonti wonde ko oɗon debbo tan heddino tan e nder ndunɗo duniyaru kanko noon ene haasi wasa dañde debbo goɗɗo nde tawno oɗo debbo wona debbo nde tawno debbo so tawi a addi ɗum guila wonani haydara ala haydara a waɗi ɗum ko woni ko a weyni ɗum e avion ŋaji a andini ɗum holko woni coppareji e million ŋaji on foti ko respectede ma kono noon aɗa ɓeyɗo waɗande ɗum respect ene natta wonde hakkude moon o wi on debbo ala ko waddata mum ne hannirta ni henna ɗum waɗi noon kamɓe ɓe jeehi toon to gandanɗa hoore ma ɗo laafa woni goota ɗum noon ɓe kuccidiri kono kadi waɗama renvoyé ha gonngol kadi kadi ɓe kuccidira ene hannirta ni henna o wi kono kanko omo jogui preuve aji laaɓɓe ceer nde tawno no andi ko debbo o waɗi nde nden taw ɓe ceertano o haalan ɗum debbo debbo wiɗo wuula o wi wonde ya salligino ha laaɓa deftere kamil nani pawahen juuɗe ma gonda mbata mbiya wonde wona an waɗi debbo o waɗi ko way noon o wi kono noon no rewi teppel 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 nde koye nder cindirguel debbo o tigui rigui o yi conversation gaji mabɓe tew fof omo ƴetti ɗum omo jogui ɗum o winne debbo o fayi wonde omo jogui ɗum nde noddi ko ceernajo goto woni ko toon to gabon wi wonde yo tinno waɗanmo ha telle sorte koko gorko o wasa yiide exactement wasa andude wonde ko kanko rewɗa ɗon ha tigui rigui ɗiɗo 2 milliards mbawi puudde taw noon ko kamɓe mbaɗi ɗum détourné ne haadirta ni henna gueɗal gonngal ɗimmal ngal kanko debbo o kadi o dañi fartani wawde ƴettudode téléphone o ni yaade tigui rigui ittoyde ko woni hen ko foof kono noon harta ko bonanno boni nde tawno kanko sérigne mbakke omo joguino ɗum
ne haalirta ni am wali balago seck hakkunde mum e halifa rapport e on mo ganda dawarma ko kanyum woni 6000 problème eden gandi e der de do balde fof ko woni ko haalato do hen kono non hollita wonde wali wona kanyum porte plainte ko avocat mum porte plainte ngam itudi hirgiji tuuma amde belade tawa alana dum dalilu pawdum e jow inde faadu me neddo mo ganna da warma ko jom inde ene wawi bonnande dum ko heewi e carrière mum kono non yimbe be ene jogi sikkeji esko wana makkar subotel e equipe subotel mo ganna da warma hande ko kanyum muufi ko wayno bas tunien sidi jobel ha e nalo ko be albin wadbe ene handi ni non woni ciagal majjum ngam concurrence uji di ganna da warma woni gondudo hen ne tawno concurrence bejigo sa jeewi wali e yimbe be fof ene gandi wati hakile mum koy yusubur kono non sidi jo e matar subotel en wati hakile mabbe koy wali balago seck kono non dum fo e wad non en yi khalifa rapport ciagal no yalti o itti hirgiji tuuma fo dum wali wiide wonde wali e asusal ko kanyum men tigirgi a joni ngondi ne tawno ko dewgal lesbe badi woni takasuf dum non eden gandi jaldi e der leydi men Senegal ko dum woni kede ko mediaji di kalata kono non kadi dum fof e ha joni wade non ene wayno on mo ganda non kan woni 6000 problem e khalifa rapport e bena e der dumbirgu e der wodo saha sen gummi mo ton universite mo IGB mo dar dum non ene wayno debbati gorkati jarowe dubi chapanay jagama ton hedde 3h du matin ngam tigirigi do hokkondirno rendez-vous e etudiant goto ngam tigirigi so ari be mbawo wondude dum non etudiant o ene wayno o wadi dum non etudiant o ene wayno ko plan wadi jokkondiri e etudiant ji goddi haalani be wonde waktu nangam ma etudiant ma tigirigi debati gorkati o ar ne tawno ko ko rokkondire mako rendez-vous dum non no ari ha don do ganduda hore ma ko kanyum woni campus villa de ko don tigirgi woni kanko no ari ha o fuddi bortade ngam tigirgi yo waju o don wadmo posmo woni wadamo massage ko den tigirgi no wadi signaler di etijaji goddi kidi di be ngari ko don be diddi mo be torli mo den woni tigirgi no yalti o dogi kanko debati gorkati o don so dum be ni en garat e dudal jaabi ha tirki ton to bambeyi ene wayno eti janji taw ko yobbi wimi e bimi e bimami jaabi ton to region de matam e to be ngoni to e be chufra ne tawno don do be ngoni e der nokku mo be morno o ene wayno ko be yaltina be hen bowal dum non be jalti ngam hollirde mette mabbe be jalti kadi ngam hollirde ciadele de be nguri dum non be badi lahngal e be ganno ma wite be ko kanyum ngon autorite di bele be bawo kontinde jangbe mabbe de hadirta ni hen ne tawno don do be ngoni do be nguri ko ngurdam musdam metudam kadi ciatudam ne tawno gila 9 février ha do nyallal hande gal ene wayno tigrigi contrat mabbe don e der galle ko gasi dum non so tawi gasi heddi be der galle ran hay sino so tawi wonde a foti wawde yobde a yobani ene jogi dawal ngal bakerda ene wayno dawal ngal ko timmi bi non so tawi wonde ben be ganda awarma wiide be kanyum en goni autorite ji badani réagir dum non mabbe mbat seppo mo ganduɗa hoore makko seppo mawgo toon e Fouta ɓe jaada e jinnaɓe mabɓe ɓe ceppo toon ɓe gollira mette mabɓe ne haalirta ni hen o yimɓe mbi noon kono noon sonno ko saga mabɓe tawa tigirgui caɗele mabɓe mbawi ñawdede ɓe dutto kadi e jeme jangde mabɓe nde tawno wonne hakkille ma yorto e hoɗorɓe walla wonne hakkille ma yorto tigirgui ha joni e yidde dañde ko cappuɗa e less kinéma ene wayno so tawi wonda heɓani ɗum ɗon tan haysina janggi naata e hakkille ma ne haalirta ni hen ɗum ɗon ɓe mbi wonde won autorité ji ɗi ganduɗa hoore ma jaggino hen juuɗe mumen no fewi kono kadi eɓe jetta ɓe hen kono kadi eɓe jiiɗi ha joni ɓeydanede nde tawno eɗen gandi jangde ko famɗo suura hewa lammina nde tawno ko jangde kañum tawata winde wattoron étatuji kono humma binnagal kala ne tawi étatuji heewi ha joni wattun ko winde kono noon caɗele ɗe kaɗaɗi ɗon sen jeeyi toon to juɓal duɗal jaaɓe ha tirki toon to Saint Louis kadi won étudiant ji ɗi ganduɗa hoore ma ɓe jiya ko toon to kanel eɓena nguuri ɗam ɗon nguurɗam
kadi ngurdam ciatudam kambe be bi ko hege e donc e kadi waze danje hodorde fof dum woni ko be gondi o be bi kadi ko Dakar wona Saint Louis ne tawno ton ko horam tan woni ton a wawon to hore ma tan koda kono sa wawana ni hore ma sare nay ko gonda ko tumuranke dum non be bi wonde e cukli ballal ne fewi e be mbedi juude kadi autorite ji wonbe ton to region de matam haybe gona kambe ne bawata arde balla be gile law ne tawno kambe be jidi ko jokkude jande mabbe ma won temedere e chapandu joyi etudiant nan ton ene wayno do ngoni do ko be yeltu ko hodorde te kadi nyamele de ngala ko yara ala dum non eden gandi jande wawata yadude ko nyambe e yarbo e dange hodorde ne haalirde ni yalla dum non kambe no sibe kolliti bojji mabbe be badi erango be badi communiquer mo ngandanda hore ma ne be bawata wallede ko buri yawde e yaacade ne tawno be karjine wallede ndaro do saha sen gummi mo ton payeten ko yi sukabe rewbe dido o mo ngandanda hore ma kanyum woni ayde fal desan wadano ko video ji jalnika e der TikTok e ha yimbe fof ngandi dum woni influenceur mawdo kono kadi koddu fal kanyum e hore mum desan ene wadano imiter jalnika ene wadano imiter kadi yoga e son wuji artiste be hewbe ene wayno hande be ngala e der dudo duniyaru be cuudi mo leppi leydi kono non woni yaltube woni sernabe yaltudobe gila e adam bi wonde TikTok o ene wadi tigirigi ha joni sheidande gondo hen dum non kala mo renaki so tawi awona jom hore mode wala so tawi tigirigi ha joni a lotaki ko ndiyam polam tan dum woni ko jadara sa renaki tigirigi ha joni pitengilma ene wawi yobede hen dum non dum fof e wade non ene wayno kadi confirmation ngaji kiwdi jalti ciagal le be do cuudi leppi leydi de kono kadi eden gandi mayde ko mayde tan mayde so ari arat hande yonta hande o fof ene woni e der TikTok ene satti hande suka biere wonde suudi mo leppi leydi yihi tawa ala compte TikTok ne hanirti ni yalla kono kadi so tawi mayde ari tan ari dum non mayde fiidrani wonde e der TikTok wala TikTok no wadi dum wala TikTok no wadi dum TikTok wayno wona application ngaji goddi bayni dum no yimbe fo mbati hakkilaji man wiire kay ko so tawi neddo da nata e application ko way wonde fof yo wat hen ko moddi ne tawno aduna ko cinti sabu dum ko wodi wadi tan adana haali golle ngaro hala ka wati do haalede kono kala ko jiida welde yurminaade bi ko media trabo nati kadi aduna ko film e filmaji kala mo film no ko fawrande film dum non eden biye yo Allah yurmo be ya fobe wala haa be janna yo male kadi mo jabobe o reyes mo finir bol sa wal mo finir jokko ak Macky Sall woni jokko dirde e Macky Sall ene wayno ko concept kesso mo president Macky Sall addi e der leydi men Senegal kono non ene wayno leydi ndi opposant mo wona opposant fof ene yoni dum ne tawno hewbe ene jida haldude president de la republique ha kalna dum en cadele burade de ndro non dum donc dañje fartange wawde andude holto porte do wawde rewde ha mbawo yettide dum président de la république ne tawno wona lettre mo bindira fof courrier wawata yettade ne hanirta ni yana dum non ko dum woni ko président Macky Sall fami o yidi badade population ha ando ko population wuri ko dum wani non o wadi jokko ak Macky dum non jokko ak Macky non eden ngandi wuri de fuddima o huccindiri no tigigi e pikin naabe kaali caɗele mumen e sakka mumen kono kadi o huccindiri e kirmasar naabe kaali caɗele mumen jom sak mumen non kadi o huccindiri e banlieji kiwɗi nana kala caɗele mumen e sakkendi mumen ne haalirta ni henno kono kadi ene hasi mo huccindir e région ngaji goɗɗi ɗi jomumen kadi mbawa haalde caɗele mumen e sakkendi mumen ɗum ne kadi c'est quelque chose qui est très important ɗum ne kadi ko hunde nde ganduɗa hoorema ko hunde wande fayida kadi ko hunde fonde waɗede ko poɗɗo hen waɗede félicité ne tawno hande eɗen gandi wone yimɓe ene kalfina nokkuji men kono noon ene gasa gollani golle ɗe poti gollade e nder nokkuji men eyi so tawi en garti e hakkude Ousmane Sonko e Aji Sarr yaltino ɗo ñanden wi wonde beele gouvernement o koko huuli Ousmane Sonko ne tawno hande waɓen Ousmane Sonko yinni potani ɗaccede ene jiya ɓuɓri potani ɗaccede ene jiya nangue ne haalirta ni henna pourtant ko waɗede nder dumbirdu gona e niɓɓere ne tawno waɗɓe capable huccidde debbo ene mbaɗa ɗumen violé potani ɗaccede ne trena eywa joni noon Aji Sarr yalti gongol wi wonde yiɗi ko yaltude leydi ndi
kanko Usman Sonko yalti o wonde no waji be ko buri yawde e yaachade yobe bat fere tigirige ha joni be kuccana projet o mbele yibe be ne ganda do gongo heedi dum non o holliti kanko e hore makko so tawi o yidi yaltude o yaha ene wayno passeport makko diplomatique ko wada renouveler so yidi yaltude o yaha dum non kanko e hore makko wona carte jindo e bangal ne tawno mo jodo fodde dubi joy dubi jeegom o yaltani leydi ni ne haalirta ni yanna dum yidi haalata wonde ko kanko patriote ko dañi e ko wasi fof ko afrique buri ni mo surtout aussi leydi senegal ni fatimata ndjay holliri hakkunde ousmane sonko e aji sar wana e der salle de massage tan koko adi dum don ne tawno sahil aji sar goto wondo jogino studio ko tour ousmane sonko hewno tawde mo ene gasa non hanganti hakkunde makko e ousmane sonko wodi do yetti wodi do tolni ousmane sonko ari ha bagimo e mir o ronki andudo holno wadata ko demoni no felix darade ngam yidde hollidde senegal nabe o do exactement ko yimbe be ndardata mako e ko wode mako ko se diametralement opposé dum non kanko fatimata o wi wonde so tawi journaliste yidi ko kuli ousmane sonko wala so tawi wonde gouvernement ko kuli ousmane sonko kanko o hulani ousmane sonko te ousmane sonko darima wonde ngam tigirigi ha jodi biide wonde yo senegal labe jaltu ngam habade e habtade sababu de mum dum non ko wonno ko wonta wot sababu de wonde sappo e nayo biddo senegalais suudima leppi leydi ñene jour no nodda tigirigi yo ar o noofi o tonde tribunal o wi non woto ousmane sonko sikku wonde be don wari dum en ko kanyum ala ben en ngufmo mette e der don mette ko hen bay profite e der don tuma kala hala mum en kala hujjaaji mum na handir tan ko kono non woto Ousmane Sonko sikku wonde dum sababu ne wonde projet mum moko dum tagi ben yaltude ha fodde sappo e nayo ene ciudo hen leppi leydi o wi non Ousmane Sonko so tawi rentaki won video ji e photo ji di aji rabi sa jogi so tawi yaltini dum ro so renaki aduno e hoore mum firtoto ne tawno nden Ousmane Sonko ronkat dajjo ko haali ronkat dajjo ko janti nden Ousmane Sonko dañata ko haali dañata ko janti kanyum e haala mum xewka nden ni Ousmane Sonko e hoore mum so tawi ko jom gacce yaltat leydi di fof na fotiri dum non o wi wonde Ousmane Sonko acci be be ndeje acci leydi ndi yeda en ro dum tuma kadi acci laamu wada golla mum ko woni l'essentiel ni de o dessus de la loi kanko fatimata ndjay futa tambi dum woni ko wi kadi ko dum woni ko haali tiagal tigrigi ha joni no yaltuno jaltugol makko ngol do lawol mo deño mo deccino ngol do yalti o ardi hono ni hanna so tawi en gumi woton en jahat hakunde liru jam e jawke ce liru jam wi ko portata jaw ke je plainte sababu wonde immigration estat ablay waddo o ene wayno jaw ke je nati do dusu ji do tawi liru jam ene yalta dusu ji di o wi non haadi estat wada mo immigrer ale sago dusu ji estat di bare immigrer dusu ji estat di non di innirama on mo ganda dar ma kanyuni liru de tawno ko liru adi heblade e der di do dusu ji dum non wonti polemique liru jani wi wonde kala ta hawre jaw ceke ko kala ta hawre liru jani wi kala ta hawre bi jaw keje ko ko fiyata dum dum non o wi ko porto jaw keje plainte ko dum woni hande ko réseaux sociaux ji di fof kala ta comédien ji di kambe fof ben jegge be bada e bada dum imité ko hunde jallide kadi ko hunde be ganduda hor ma vraiment ko imur total woni do kanko jaw keje non o dari mo yafni mo liru jani o wi wonde kanko yaarani hen sababu no wonde yo metu liru jani kanko ko imur tan parce ko golal mako wadata so tawi en parti do bangue lambe en wayno on mo ganda dawar mako kanyum woni balla gayde o kumisima entraînement mako tonto écrit mo balla gay dum non en wayno wajibi be ndari no makasimi wonde balla ndonki yide wonde ciagal combat mako battidi dido o wadata contact dum non be bi wonde en ndiyam daccata lawol mum yo ar o rutto ben do wonduno gin hakki taw hande arani o rutto o wonde e mumen kono non so tawi wonde wiyama balla ene wada komba yere e ton ko wado be sinap yere ron ko comedien ji hay ko nandi en kanyum en wonore cumu kay dum wona hunde fonde wonde ne tawno lamba ene jogi tan herori bi dum
kono sayira da ci hirru dum ada ada rewaye ben be ngam normal kerra ki dum be sarena ki tan adanya den cedele be bi gadi so tawi jubbul lambi ni ma kala ne pinda sud ne ba nguja hen dum non ballas woni roi des arènes ko allah ben hande non woto wontan o yawa foggo yimbe worbe o wadum men favori o da ci ben be ngam dawar ma be woni no gila hay hunde wonani hay hunde ha hunde woni hunde dum non be pami dum be joddi may dar ko mabbe ene wayna balla kumisima entraînement di men tonto écrito dum non ene wayno o mona wadda e suka be contact kadi aussi ben be ganda do arma o jidi be combat ji be o mona wadda men préparation kanko aussi o mona prépare combat ji mako ne handi tan kanko kono non ha joni en ngartat e combat won mo ganda mako ni Nicolas wari dum organiser woni hakkunde ama balde e on mo ganda mako joni modou kharanjo ene wayno non combat o darinoma kono actuellement modou kharanjo e jogi blessure dum tagi non modou kharanjo dannade ngam tigriga joni yade safro yade gilan den non fewdu joni ene wayno staff ama balde kanyum be hore mum e ben dari be bi wonde modou ko huli ko dum tagi dum dogde parce que o ma andi e der odo dat yettado so tayo cyprien ma balde ko liberer na hadirten yana kono kadi wa keur modlo bi wonde wona dum woni ko woti yimbe be fof ngandi modlo wona kulo lamba te kadi modlo wona pijiro lamba dum non modlo ko hewani mum so tawi ha joni wadi tan tawara wonde won ko woni don dum wadi no do combat royal modlo hay koto yeta mum en wada pasar pasare combat o dum non ko ma safro sel ne wawa cyprien won wibe kadi wonde ko nit Nicolas woni mo ala moyen pour wawde wadde oron combat actuellement tigrigi ha joni jam do wona do dum wadi non supporter uji on mo ganda dawr ma kanyoni ama balde enen binde commentaire du men des réseaux sociaux wi wonde nit Nicolas so tawi a andi a hattanani combat o wat fere tacitana min mbir ameno ne taw mom mbir ameno fadani do combat e gor parce que kanyum ko foti sibret te ko ko tolni hen ne handirte ni yana dum non bandirabe mo sibete dubbe hedi bandirabe ngurndam en ngari ha do ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol enen nyago mbajire bor no so gongol ha saha goddo saha rewle de gen ko min ahmad kumi rewno do halti demon gongole e korwole ne to won windre ne sifuri so tawi ko don do bangi camera o woni to ko on maganda dawar mako kanyum woni mor juf dum non on beltnam.